KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ayobata tirade kalis hay mbudo ayobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko auto ma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobdi ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bangi ngañaari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ene ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma. Assalamu alaikum bandiraɓe yeɓoɓe ayawo Piindi TV on calminama onon kal inde mon e yettode moɗon to gonɗon kal ɗo e nder leydi hani e caggal leydi meɗen no gawɗen wadde kala yontere arde ɗo filande mon émission meɗen fait divers enen jaadi hen yontere kal e gorko mo horke jeere Adam a salminama ko noon Habsa Diallo banam debbo a weltanama no feewi ko weltare mawde wonnimi kadi hande artude ɗo henne huccidde ma e dusidirde ma e nden ɗon yewtere nde ganduɗa ko yewtere rendo ngo yewtere bandiraɓe foof en calminiɓe en jettiɓe en jaariɓe eɗen mbiyaɓe bisimilla mabɓe yewtere nde. Merci beaucoup Adama Diop no gawɗen waddi kala yontere Adam hande fait divers meɗen mo gueɗirtoɗe no jaaten koto Tambacounda suku debbajo goto desad deuxième femme woni lembel je pense lembel woni lembel kanko de wulni ndiyam ha wuli o noddi ɓi jeewo jarteɗe duuɓi sappo e ɗiɗɗon par ce que cukalel boɗowel semo 2 o noddi ɗum ɗon e nder taroɗo yo ar o uftu ɗum taw jibnani makko debbo e jibnani makko gorko foof tawa woni joom galle makko kanko debbajo e oɗo makko wujju makko woni nawli ko caggal no cukalel ngel artonete nder tarode de o wance mum ndiyam ɗam o paro soh ngel tonete nder tarode de cukalel ngel noon wulli gulali musɗi ha leegal ngal foof ari yalti caggal muɗum police mo ngoɗon wuuro fawi kanko debbaji oɗo nete junggo mais no yanode toon Adam Diop o wi ko jinneji mbimi yo waɗa ɗum ɗonere waddi aussi ɗo rappeler quelque chose kanko debbajo oɗon oɗo saaha o woni juuɗi gendarme ɓe en plus ko cowiɗo omo yaare lebbi nayyi cowiɗo kay mata wonko fonno talde de wallahi mi anda ko kiram waɗimo noon par ce que mbiɗa ko deuxiéme femme mi anda ko holɗum ko naate makko kono kam hono ɗum ɗo mi sikkani so tawi no wawi yaltindemo hen Habsa saɗa siftoro e meɗin aduɗo fait divers ɓoyɗo e debbo darotonoɗo e pont je ne sais pas ko legal gotal bite jamma ken sikap mbaw ha suhaɓe jane mun wala ɓe cikkanno ko walda e haqqille makko walda e conscience makko nde o yettino noon o waɗi accusé yimɓeɓe o joofima hen ɓe o joofi hen ɓe ɓen mbiye ko o sellani tan peut être ko malchance tan o joofri hono ko way noon bon min mi yaadani hono ɗeɗo gueɗe neɗɗo waɗa nde waɗata nde wiye kanko mane wonde e jinde mate koma jinnaɓe jalti galle o wonde e jinne walla holɗum eɗen jogui réalité ji ɗiɗon mais hayso tawi haɗi goodi en tout cas min ni waɗanimi convaincre cuhlel keccel jagga ɗum nana ɗum e nder suudu coha ɗum gulna ndiyam ha wuula après juppa e mum en tout cas ko hunde ganduɗa mettude no fewi no fewi no fewi yimɓe yo gartir haqqillaji munen mbatta haqqillaji ɗi kadi yo yimɓe jurnita en ɓooyi haldum Habsa yo jurnita ko kewata e nder galleji ɗi ko surtout dutto e diine mumen je pense que an e nawle ko wawi wonde hakkude mum fof fonno ko haaddi hakkude moɗon sukaɓeɓe jarani kena nanno hen te jaaɗo aussi haad woni reedo par ce que so tawi o suwa jibinde o fuɗɗima kam andude ɓiɗɗo no tolni e jibinade muɗum lebbi nayyi donc wurnude ndiyam wante cukalel uddu ɗum e nder tarode ɗum kam ko negre muusde woni ɗon yallah dende en hen amin sen gummim ɗon garten ɗo ete Dakar port autonome de Dakar ko camion yen tonete suku gorko goto ha yooɓi fittano muɗum oɗon suku gorko noon hollitama o ummi ko Horkeƴere e nder département Kanel Horkeƴere wuuro Adama Diop en ko étudiant ɗo ete Dakar école uddine omo yahtonete e port waddi oɗoji tohosi de petit boulot pour ndeysan jogade mataw hoore muɗum caggal muɗum on suku gorko wasi toon fittande muɗum accident ji ɗeɗo balɗe e nder Sénégal o a hulani hen non ko hunde hulɓininde
guilay horeji leydi hoore mum d'ailleurs sen duttime actualité o waɗi arrêté ɗum ko ganduɗa kala ko wi ko waɗi colération politique to banggue parti makko APR eɗen gandi koye phase jeeygu quartier ji ɓe gonno ɗum ko entre parenthèse tan yimɓe fulɓe mbi mi uddita ɗon laañe tan o yamiri wonde yo ɗum darto par ce que leydi ndi e o saaha to woni ɗo musibbaji ɗi ne keewi accident ji ɗi ne keewi hono oɗon accident mo kalɗa ɗo eno de passage en duwinima ɓesgu horko jernaɓe foof vraiment nde Allah yurmoto yaafo oɗo suuho mo ganduɗa ko suuho nehiɗo dariɗo kadi jinnoɗo wallude bamum eɗen gandi ko étudiant ɗo to université Cheikh Anta Diop de Dakar kadi o woni koye appartement ɓen ɓe ganduɗa ko aéroc étudiant ressortissant ji ɗi mo horko jere e nder hen noon Habsa so tawi o ala cours o yahat au lieu o jooɗo no étudiant ji kewɗi mbaɗatani mais o salima ɗum ɗon o sali nde ɗon yaware o yeehi ko port o heewi yaade on waɗi toon petit commerce aji makko e nder hen noon hono oɗo tana heftimo vraiment woppanimo haw wasori hen fittani makko ko hunde ganduɗa yurmini no feewi en duwnima ɓesgu babaɓe horko jere kuuɓal o wiyete ko Adama Ba étudiant ji dendagal étudiant ji commune de Orkodiéré Reko ene wonde étudiant ji mo Orkodiéré village kamɓe foof vraiment darde mabɓe yiyama hen en duwnimaɓe kamɓene en duwnima jinnaɗo cukalel ngel ndeysan wonko kalɗa ko waɗi important ko cukalel jinnoguel wallude jibinaɓe muɗum no feewi enen ji won étudiant so école uddi Adama ma jaa Colobane codoto mum comti jaa Four en ndewe bedduji foof effectivement won hen o ko exemple hokkanno jomum noon soko uddi ɗo wonata en waɗa commerce aji gam wallude hoore muɗum walla jibinaɓe muɗum fandare mo joguinode e jibinaɓe ko yallah waɗanmo ɗum toon to fayto amin ya rabbil alamin no horko ƴernaɓe kala seno gummim toon Adama Diop ha joni ko tonete Fouta ayi gaynake demowo donki tan wawrude donki woni ko ndiyam e courant ni en tout cas gaynake demowo dal hakkude mumen en foti jooɗede ƴeewe ko demowo goto fittande mum yooɓa e wuuro wiitego Danga Nganno je pense que nder Matam koye falde e Kanel e nder commune mo Ndendori ko wuuro timgue maayo walla ko jeere wuuro timgue maayo takko maayo wuuro Kalidou Koulibaly en wuuro Fatim Samba Diop en donc ko wuuro andago no feewi tigui kadi cameraman men o ene andi toon no feewi cadde boyan ko mi ɗon gamdo derrière Kalidou Koulibaly effectivement voilà ko toon demowo goto fittani mum yooɓa to yooɓi ɗum ko gaynaka kanko joom guesa ba o holliti wonde o wulliti noon saaha kanko gaynako o saaha kala ene yane guesa makko kono noon oɗon probléme Adama tout temps waɗa revenir gaynako wari joom guesa walla joom guesa wari gaynako te ko yimɓe ɗiɗi ɓe gandanɗa hoore ma hay hen goto yahta woppa keddiɗo caggal donc je pense que poti joddade ɓe jewtide holto entente ma yiite gam ɗeɗo caɗele en natta hankkadi yiyede hakkude mabɓe voilà Habsa no mbiruɗa ni kadi ko hunde wonde nde ganduɗa c'est déplorable wargo hoore e surtout hakkude gaynako e demowo et puis ko fotɓe weldude par ce que gaynako kanko ko demowo kadi ko gaynako malheureusement kadi no mbiruɗa ni ɗum keewi ko toon to nder région de Matam département de Kanel e nder commune mo Ndendori wuuro ni wiye Nganno noon koye nder Dane Maayo nana wiye Nganno Takko Maayo Ngando e Diourbale e Takko Maayo voilà donc e nder hen eɗen gandi ko kewi ha mbiɗa haalulaji lumbima ɗon kadi kanko joom gueso o ɓooyi manan diɗonno o wullitade e wiide information ngaji ɗi kebten ɗi nde wonno ko information local kono enen eɗen tinno ɗo kadi e information ngaji no wayi yaarude foof ko hen tinnotoɗen no ɗi mbiri o ɓooyi wullitade kono ndeysan mataw malheureusement affaire o yaari ni par ce que hay docteur o e hoore mum jangtima hen no gueɗe ɗe jaari ni no firirani e ko way noon ko hunde kadi nde ganda c'est déplorable eɗen duwno kadi famille sankoraɓe no hanniri ni nde yimɓe mbattata haqqille a haali ɗo ko waɗi fayida hakkude gaynako e demowo il faut ɓe joddo ɓe jewtida woti yeji ay journée nationale de l'élevage ɓoyani ko waɗa hankkadin laamu ngu watti kala ñande ɗum ari kala hitande no woodi journée nationale de l'élevage donc de toutes les façons laamu ngu hokki waɗi oɗon décret président Macky Sall waɗi oɗon décret
code oɗon pastoral o waɗama hen modifié gueɗe kewɗe nannama hen beele ɗum ɗon ma waw tentude yetto e nder guure ɗe e guure ɓurɗe famɗude ɗe foof to aynaɓe goni to remoɓe goni kamɓe foof mbaɗe impliqué ɓe joddoɓe jewtide beele oɗon code en wawa waɗede application saabu ala e maɓe bawɗo yaade oppo keddiɗo caggal donc ko hunde fotde ƴewtede no fewi en plus ɗiɗo temps uji ɗo ete sénégal min mbiyam haske neɗɗo toñima oppit ɗum e toñani en tout cas c'est fragile parce que sirade je sais pas ma ha wonko natte yimɓe walla holɗum mais koye moment baɗɗo difficile bon moment kulɓiniɗo sénégal yarte oɗo saaha Adama Diop sen gummima fi divers ɗo yetgol ɗo lawol en jaltata leydi ndi duɓɗen ta Alimatou Dia oɗo makko avion makko lande makko ndiwo jehen to Gabon pour suko gorko goto wara toon te dañi article sak jaltinɗo en hollita sénégal naɓe warteɓe caggal leydi ena heewi no fewi Adama Diop jokkodirine goto gonɗo toon te kettoɗembo o fammin ɗum bandiraɓe Adama ko noon no mbirɗa ni Habsa ko ballal mo ganduɗa woni Ousmane Ly toon to Gabon e Libreville la morgue leydi Gabon en keeɓi vraiment oɗon kabaru on suko gorko jeeyaɗo to wiyete marda voilà marda précisément ko noon ɓe mbi o tono jeeya ko jeeyowo boutique e nder hen noon mataw noɓe wajiɓe noon mbarimo ɗe gayni kaɓɓimo au lieu kadi wona ɗon tan ɓe kaadi de ɓe nawimo ko ha hedde to Kourdiouр woni poubelle ɓe beddimo ɗon de toutes les façons sénégalais ji ɗi gari darima hen ene woodi pelle gonɗe toon ressortissant ji so tawi aɗa waɗi hen intégré kalde keɓɗa caɗele ɓe darot hen ko hunde nde ganduɗa vraiment en jonnani ɗum no fewi eyyi ko ɓoyani ko a haali ngollon cimtol gartunolngol sénégal naɓe ɓe pittali munen mbasata fettade munen caggal leydi fuɗɗima hewde tongode nde fuɗɗima hewde hulɓinima no fewi ɗum saabi ɓe mbaɗi interpellé vraiment la diplomatie sénégalaise e gardugol o mo ganduɗa woni jagorɗo Aissata Tall Sall kalfinaɗo voilà des sénégalais de l'extérieur walla ministre des affaires étrangères ndew o daroto hen no fewi Habsa par ce que il faut ɗum ɗo darto hankkadine sénégal naɓe ene mbare no fewi caggal leydi ɗum noon en duwnima kadi vraiment sankoraɓe ɓe foof e mbadi kuuɓal e ɗonete kanko to Gabon o en jii fedde sénégal naɓe wonɓe toon neɓe nderdi he donc kamɓe ɗannotoɓe wonoɓe caggal leydi aussi jeeyedeɓe ɗeɗon pelle ko avantage par ce que ko ñaw kañumen gurdam wondi mayde e goɗɗum foof aɗa sinno jomum wonani ɗeɗon pelle ma wedde ha yiite boom identité mum ronke andede ha ɗiɗi won annotoɓe caggal leydi ndeysan yaha dañ saaha natta andude jomum to heedi noddata e téléphone heɓata e hankkadi wooro noon tan ko noon no mbirɗa ni Habsa min mi heeɓi fartangue e yaade caggal leydi donc mbiɗa andi ɗeɗon pelle ɗe mbiyataɗe par exemple somi hokki yeru toon to Brazzaville fedde wuro Horkadiére naɓe min mbiɗi jeeyno e joguinoɓe kaye wuro mawgo ngo kaye mawɗo e nder hen sa ari non seulement wuro ma a waɗan enregistré kadi mbaɗa enregistré e consil ma consil o c'est très important mbaɗa hen enregistré mbaɗirta enregistré ko pour sa heeɓi caɗele wawi andede nombre de sénégalais ngoni toon donc so tawi an a winda e nder consil ma mi sikkani so tawi aɗa waɗe considéré so tawi limore ari ka sénégal najo donc c'est pourquoi ɗiɗon kayitaji ene mbaɗi fayida kadi darde ɗeɗon pelle Habsa ko darde e pelle baɗɗe fayida haɗa mbaɗa participer e développement wuro ngo ko nande maadi dispensaire en forage so boni eko way noon social kadi non seulement so tawi neɗɗo mayi toon vraiment haɓe kewi rendude ɓe gartira ɗum en nani oɗo kadi fedde ndeɗon koko artir ɗum kono ɗo joni woni koye juuɗe laamu e enquête aji caɗele ɗe naati juuɗe laamu joni kam ko kamɓe tan jogui ɗum yallah waɗanen jaam enen sénégal naɓe funoɓe ɗo e nder leydi hani e caggal leydi kam Adama Diop ko ɗum ɗo gaddanɗen bandiraɓe nde ɗo yontere ko mbaynotoɗa Habsa mi salminima mi weltanimama no fewi haade mi waynade so wona ayi hande no mbami ni waɗi ham ni kadi ko tailleur am international mo ganduɗa ko Awa Sall madame Pam vraiment ko Babacar Couture voilà Babacar Couture ɗo e Mariste woni numéro makko téléphone kala jiɗɗo neni ko 77 532 58 58 77 532 58 58 sa yiɗi ko wayni e goɗɗum debbo e gorko foof o jogui ko 6 heures d'heure donc vraiment min mbaɗimo remercier no fewi kadi e jarnima bandiraɓe waɗoɓe commenté ɓe foof an hana madame Pam ñotot tan ko conci wara
am ñor xeyrew ana dandi aden kon dal obo wadan Adam Jobu beral loxo musibi teddu bi on jaram ha gongol inshallah KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ayobata tirade kalis hay mbudo ayobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko automa jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do pono da yobdi ujnere kala ko temedde jeenay mbudu njobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda njobirda KP ene jogi ko ustantuma to bange nganyari posma walla ko jollof chicken codda fof ina jogi ko ene ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde e nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma